Naam, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on salminaama e kuuɓal. Haray hannde kadi hiɗen ka janngi meɗen ɗo sella ngudo, fii ko honno ɗi binndi meɗen Adlam waaweten ɗi winndirde, hara en heɓay binndi selluɗi, waaway ɗi jogindinde jamaa on, tawa jamaa on fof winnday huunde wootere. Hara ko winndetee kon kay no laaɓi, no selli. Sabu ganndal fof, ganndal ko njuɓɓudi e soggoodi. Ko ɗum wiyetee ganndal ko organisation, kañum e contexte, e grammaire, siga ɗin pigi ɗon fof hara no woni e ganndal. Jooni noon haray pigi ɗin so tigi janngaali, on njuɓɓi e muɗum, haray o waawataa anndude ko maa o tigi jannga, ko o tigi toowi alluwal e ganndal goo woo, haray si mo faalaa kadi heɓude njuɓɓudi fii ganndal e goo, haray ko maa o janngana kay ngal ɗon. Haray hannde kadi hiɗen ɗo e wallindirgol, e faabondirgol ko yowitii e ganndal sella ngudo, e ganndal e laɓɓinayngal binndi meɗen ɗin. Haray hiɗen wondi ɗo e Ceerno Ismaila Diallo, e jooɗorɗo e Belgique. Haray wonɗo waɗde master makko on ton, e ko yowitii e ɗemngal français. Haray fewndo himo ton, himo duɗaade, himo ɓeytude ton. Haray ko noon kadi ko neɗɗo wakkiliiɗo moƴƴa e ganndal adlama ngal. Haray ko jannguɗo moƴƴa e muɗum, himo tinni moƴƴa, himo wakkili e nokkeeli ɗin fof. Jooni haray ɗo en fuɗɗaade darsu meɗen on, hiɗen lanndoo ɗo Ceerno Ismaila Diallo. Naam, haray Ceerno Ismaila Diallo, onon ko wonɓe yannganaade ganndal, hiɗon e nder mum. Haray hiɗon yannganaade ɗemngal français, hiɗon yannganaade piiji buy, hiɗon janngude, haray ko noon kadi on jaɓii kadi janngugol kadi ɗemngal mooɗon ngal Pular on kadi hiɗon wakkili, hiɗon janngude. Haray ko pehe honɗum maranɗon e nde mojobere Winnde Njanngen Adlam, jokkuɓe Adlam, fii yo ngal ganndal wiyeteengal Adlam, ngal ɗemngal meɗen, ɗemngal Pular, yo ngal waawu wuurude, ngal waawu ɓantaade, ngal hewta ka ɗenɗe aduna ɗen hewti ɗon, tawata jamaa on waawataa wonde tigi tigi ɓaawo maggal, jamaa on maa ɗaɓɓita ngal, hara jananɓe ɗaɓɓita e ɗemngal ngal, ɓe jannga ngal, wonɓe e maggal jiñay fii janngugol ngal, hara ko pehe honɗi e laawi honɗi reweten, sabu si en yi'ii hannde français no janngeede, ko ɓaa hara yimɓe maɓɓe ɓen darike haa ɓe rewi e laawi goo. Anglais on kadi ko noon ɓe rewi e laawi goo, arabe on kadi ko noon ɓe rewi e laawi goo. Enen kadi ko honɗum e laawi waaweten rewde haa tawata ɗum ɗo waaway wuurude, waaway ɓantaade? Haray ko ɗum woni toon, on njaaraama. Mi nanii yewtere mon nden. Haray aranu ɗum tawo fii ɗemngal taw ko maa heɓen tawo ko wiyetee mombekeeru kon. Wande jooni ka mombekeeru ɗon, domaine ji ɗin fof haray no ɗon. Mo bee e domaine mum, golla e domaine mum, e egga, si tawi on tigi ko e anglais o janngi, maa ɗum ko e français o janngi, o egga ko o janngi kon. Bare e misal, ƴetten jannguɗo mathématique. O wayla ko o janngi kon e ɗemngal français maa ɗum e ɗemngal anglais, o waɗa e Pular. Naam. O faami? Mo informaticien on kadi, mo jannguɗo chimie on kadi, jannguɗo physique maa ɗum jannguɗo hono biologie. Ko maa heɓen mombekeeru ɗum taw. Aran ɗum ɗon taw. Anndi ko ɗum ɗon waawata, ɗum haɓɓen ko noon ɓe gerdi kamɓe ɗo, français ɓen. Naam. Académie française on. On faami? O anndi ƴetten jooni misal. Enen e ɓe Cameroun ɓen, maa ɗum enen ɓe Sénégal, maa ɗum Nigeria. E caltugal ngal naa gootum. Naam. On faami? O anndi jooni si tawii mombekeeru no waɗaama, ko wiyetee académie français kon, e waɗaama domaine ji ɗin fof no golleede, wonɓe ka informatique, maa ɗum wonɓe ka mathématique, maa ɗum wonɓe janngaɓe biologie, e domaine ɗin fof. Ka diina nokkeeli ɗin fof. Voilà, mo bee wayla ko janngi kon, ko anndi kon e ɗum o. Fii yo ɗum ano anndi jooni, ka ɗon jamaa on no expert ɓe ɓen golli. Ka ɗum ɗon ko waɗaa ɗon kon, ko ɗum ɗon woni ƴetteede. Après, on say noon waɗee noon duɗe. Waɗee noon duɗe ka janngetee. Hara jannete première année han université. On faami, domaine be, domaine be. On faami. Donc, haray ko ɗum ɗon taw min mi wi'i ɓay affaire wi'ugol naadugol ka aalaaji Winndiri encore ɗuma Unicode Google, ɗum ɗon fof no ɗumannaade. Haray fewndo ɗo ni, ko hatanjinoɗen ko mombekeeru ka ɗenngal ngal, e ɗumanneteede ka wiɗetee ɗon, yettindinne caltugal kan, e caltuɗe ɗen, e enen e luttuɓe ɓen. On faami? Anndi jooni min ɗo ni, goɗɗo mo Nigeria, o yewta ɗo. O yewta kon, hara mi ronka faamude ko o yewti. Ɓay caltuka kan na gootum. On faami? Hare ko ɗum min mi mari, ko mi mani ko ɗum ɗon taw woni aranum ɗum taw. Naam. E yiide ɗumanno gollida e yiitida e yimɓe men jannguɓe ɗiya domaine ji ɓe mathématique, physique, e ɗuma. Ɓen kadi ɗumanno gollida e maɓɓe, waɗa formation ji, on faami? E kadi waɗa kadi e jonndeeji hara ka jannooɓe ɓen, ko ɓe wiyata formation des formateurs en français. On faami? Ɗum ɗon ɗen doit waɗde ɗum. E hay si e nder hitaande ko trois, ko laaɓi tati ma ɗum ko laaɓi nayi, ɗum maɓɓe hara ɓe formete. E ko wiyetee honno pédagogie kon. On faami? Honno ceerno ɓen no doit formeede fii affaire pédagogie, ɗum ɗon formation des formateurs. Naam. Donc, haray ko yeru ɗum ɗon mi anndi e ko waawata en ɗumannaade. Mombekeeru ndun, mo bee golle e domaine ko janngi kon e kaya haala, wayla e ɗuma. Aɓe noon si yahoyee noon e piiji goo yeeso ton. Kono ko won ɗon ɗumanno ɗin hatanjinɗen fewndo ɗo. Naam, Ceerno Ibrahima, Ceerno Ismaila Diallo, haray on weltanaama, on salminaama, haray ko noon woniri, maako ko maako selluɗo. Si tawii ɗenngal fof, ɗenngal ɓantoto ko maa ngal njuɓɓo. Njuɓɓagol noon ɗenngal taw ko heɓugol hooreeɓe njuɓɓooɓe ɗenngal ngal. Jooni noon ɓen hooreeɓe ɗo, ɓen hooreeɓe njuɓɓayɓe ɗenngal ngal ɗon, ɓen ɗon no haana waɗaneede mombenkeeru. Tawa ko ɓen ɗon ɓe mari ko ɓe jooɗoo, ɓe tummondira, ɓe yewta fii ngal ɗenngal, fii ko honno ñawndirtee, e ko honno caltuka makka yiitindirta, e ko honno selluka makka yiitindirta, e ko honno gannde ɗen waylirtee e ngal ɗenngal, e ko nantita sika ɗin piiji. Haray ko ɗum ɗon fof waawata wallitaade kañum ngal ɗenngal. Ko noon kadi, ɓe kadi ceernooɓe adlama tuma o tuma haray piiji hesi ara e ɗin ka adlama, hara ɓe anndinti ɓe, ɓe jannete ɗi. Ɗum formation des formateurs, haray janna yimɓe jannooɓe ɓen, ɓe holle, haray ɗum ɗo, nde ñaawoore ɗo no woodanoo, kono jooni nde woodaaka. Mi jonna wano misal, wano hari ka adlama ka pooɗugol, hari no pooɗiree ley, no pooɗiree dow. Hari no pooɗiree lew, no pooɗiree ley, no pooɗiree dow. Wano mase pooɗayɗe ɗen jooni, so en ƴetti jooni, jonna wona hannde fuɗɗora janngo, wona siga ɗum ɗon jooni e misal. So en inni mase pooɗuɗe ɗen, mase pooɗuɗe ɗen, mase pooɗuɗe ɗen, hari ka aranum ko noone ɗiɗi. Ko noone on no alifiyankon kun, kun ɗum ko A on tun pooɗata. Si en waɗi wano A on, hin ɗo ko ni pooɗata alifiyankon kun dow. Kun ɗo woni A on. E ɗimmum kun heddiyankon kun pooɗay kun mase heddiiɗe ɗen. Ɗum ko O on e I on, kañum e U on. O, I, E. E on. E on. E on. Hari ko kun ɗo, kun heddiyankon ɗo, pooɗay kun ɗe ɗo, kun heddiyankon ɗo, hari kun ɗo ko wonay, kun wonay ley, kun, onno kun wonay dow, kun wonay ley. Kono jooni ley on ittaama. Ko dow on tun. Woni ko ɗum nafa formation des formateurs. Jannugol jannooɓe ɓen ko anndingol ɓe siga ɗi piiji ɗo. Holla ɓe. So en yehii hay ka français, hay ka ɗemngal français, haray ko non woniri. Sabu ɗemngal wo ɗemngal so no faible jannugol jannooɓe ɓen, piiji buy aray ton ɗi muta. Mi jonna wano misal, wano Académie française on, ko ɓe tabintini wonde wano ɗi smartphone ji, téléphone ji Android e ko nanndi e ɗum, innde majji on kamɓe, haray ko ɓe jammi kon ton, yeru e fodde faamu an ko mi yurni kon, ko ordiphone, ɓe wiyata smartphone. Ko ordiphone ɓe jonnata, nden innde ɗon ko ɗum ɓe jammi nde. Kono kon ɗum waɗi haa ko innde smartphone nden ɓuri lollude, Smartphone ko nden ɗon ɓura anndeede, anglophone on, aray anndi fewndo ko ɗon domini. E kadi mi waawa wi'ude kadi angal formation des formateurs e angal siga ɗin ɗon piiji fof, sabu tawata formateur ɓe mi ɗaɓɓitata ko heyɗintina ko e ɗenngal ngal. Ko piiji gon ton, haray ko siga ɗin piiji ɗon, hatta ɓe annda siga ɗin piiji ɗon. Haray ɗum ɗon fof no ton, wano se ndaari wano ko ɗenngal Pulaar tigi, ɗe mari wano inɗe buy, wano ordinateur, hannde ɗen wiide ɗum foogirgal. Kono haray hannde jokkuɓe adlama buy haray annda ɗum, parce que haray ɓe alaa taweede e humpitagol piiji fewndi ɗin, ɓe alaa taweede janngugol ngol. E haray ɗum ɗon ko non woniri, inchallah haray. Jooni non haray no woodi haray pehe ko jonneten jamaa on fii fulɓe ɓen fof jooni. Jooni fulɓe ɓen fof hannde no faalaa e ɗenngal Pulaar ngal ɓanto. Hannde fulɓe ɓen fof no faalaa e ɗenngal ngal ɓanto e ngal yaaru yeeso. Haray ɗii piiji ɗoo ko honno waawata, ko honno waaweten jonnindirde haa heɓen siga ɗii piiji ɗoo? Sabu en yi'ii jooni si ɗenngal ɓantoto, hiɗen hatonjini e mombekeeru, hiɗen hatonjini e jannugol jannooɓe, hiɗen hatonjini e lekkolji, hiɗen hatonjini haa e universitéji. E tigi tigi ko hatonjinɗen kono ɗuuɗi haa feƴƴiti. Wonaa ko lanata ɗen hatonjini e piiji buy fii yo ɗenngal meɗen ngal ɓanto. Jooni non haray ko honno waaweten noddirde jamaa meɗen on fii yo ɓe suusu wallitagol ɗenngal ngal? Sabu hannde jamaa meɗen on, a yi'a ɗo goɗɗo no itta ɗo miliyarji, o darna juulirde. Darnugol juulirde no moƴƴi, ha? No moƴƴi, en waɗa wonde contre darnugol juulirde, no moƴƴi darnugol juulirde. Kono hara nden juulirde darnaande ɗon, takko mayre ɗon juulirde gono ɗon. Tawa juulirde ɗen ɗiɗi kala, wootere e majje heɓata saffa ɗiɗi, ko saffa gooto heɓata. Kono ɗo yo ittude ɗin mburi ɗo, yo financé ɗon waɗa miliyarji, o darna nden juulirde ɗon, juulirde gono takko ɗon, tawa mo wawno darnude lekkol ɗon, mo wawno darnude lapitaan ɗon, ko wiyetee kon safrordu, ko jamaa o ñawndora, mo waawi waɗde siga ɗin piiji ɗon fof. Hara ko piiji waawayɗi mo okkude baraaji, fayda ɓuri, parce que ko honɗum okkata goɗɗo baraaji ma, ko honɗum okkata goɗɗo moƴƴere, ko waɗugol ko jamaa on ɓuri kon hatonjinde e mum. Yalli hannde jamaa meɗen on no hatonjini e anndineede wonde yo ɓe wakkilo, ɓe waɗa lekkolji kadi ka fayɓe ɓen ne'ire ɗenngal Pular ngal. Yalli jamaa meɗen on no hatonjini e ɗum? Holleede siga ɗi piiji. Sabu jamaa meɗen on no waɗi ɗi, no yawiti siga ɗi piiji. Naam. Kono ko goonga. Ko ɗum eɗen tori yimɓe ɓen, jamaa men marɓe mbuuɗi ɓen yo ɓe wallito. Naam. Hay ko ɗum mari ko mi hollitata. Kala marɗo kadi feere, yo wallito. Awa, naam, haray ɗo ko non woniri. En tori jamaa on yo ɓe wallito, sabu ɗenngal meɗen ngal no hatonjini e walliteede, no hatonjini e walliteede. Min mi ndaari ɗo ka journal, Fête de Larousse ko wonano waɗeede, mi anndaa si ko France waɗano hikka ɗo duuɓi 100 e goɗɗum tawi waɗde anniversaire fii livre Larousse on. Gila nde winnda, heɓi duuɓi 150 ma duuɓi 100 e goɗɗum. Hiɗen mari deftere winndaande Fuuta ɗo e ɗenngal Pular, marnde duuɓi Larousse. Fewndo Larousse winndetee, hari no woodi mawɓe men ɗo wiyeteeɓe Ceerno Samba Mombeya, gila Oogirde Malal winnda, heɓi duuɓi 100 ko fawi, si timminaali duuɓi 200. Ko suwaa duuɓi 160 ma duuɓi 200. Kono deftere nden heɓi ɗon, heɓi ɗum. Taariha meɗen ko date on woni mi yeggiti, kono nde ɓanni ɗon fayda. Duuɓi 200 ɗon, moggo nde ɓanni ɗon. Jooni ɗe mari mawɓe winndinooɓe defte siga ɗin defte fof. Hannde, hannde hara on leñol meɗen ngol hittino ɗenngal muɗum ngal. Hay ɗe defte ɗen wawnooɗe waɗande hay anniversaire. C'est-à-dire, hay sina anniversaire ɓa haray karamokooɓe ko ina anniversaire moƴƴa, kono haray en waɗay tummbondiral mawngal yewtugo fii defte mawɓe meɗen ɓen. Yewtugo fii majje. Parce que enen kadi mari mawɓe winnduɓe ɗenngal Pular wano Oogirde Malal. Ko ɓen woni adiiɓe suusinde Ceerno ɓen Fuuta ɗo. Ko kamɓe woni adiiɓe suusinde Ceerno ɓen Fuuta ɗo wonde yo ɓe wakkilo, ɓe winnda ko ɓe janngi kon ka ɗenngal Pular. Ka fuɗɗoode deftere ɓe winndi, ɓe inni ɗon, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnane faamu nanir jaɓugol. Ayi, ɓe anndini jamaa, miɗo jantora himmuɗi, c'est-à-dire miɗo jantora ganndal, miɗo jantora ko himmi, ko hitti. Ko ɗum wiyetee wano mathématique ma, diina ma, kala ko hitti, kala, alaa ko hitti ɓuri ganndal. Ɗum miɗo jantora himmuɗi. Ɓe wi miɗo jantora himmuɗi haala Pular ngal, haala Pular. Ɓe wolli kadi ɗon wonde Pular ngal no wona sabu goɗɗo faama, no wona sabu goɗɗo jannga, no wona sabu goɗɗo wona intellectuel. Ɓe wi miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnane faamu nanir jaɓugol. Ɓe wi jaɓugol ko moni yewde ɗo. Anndi Ceerno, gila ɓe yewti ɗum woni duuɓi teemeɗɗe e goɗɗum. Anndi wonaa enen fuɗɗi suusingol jamaa on fii yo ɓe janngu Pular. Mawɓe meɗen ɓen jaa fuɗɗinoke ɗum. Waɗi ɗum e defte maɓɓe. Defte buy, defte buy winndano, defte buy winndanooma. Haa ɓe aroyi nokku goo, ɓe wi'oyi e nder deftere maɓɓe ɗon ka fuɗɗoode ɗon tigi, ɓe inni yoga Fulɓe no tunda ko jannginira Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Ɓen woɓɓe no jooɗii haɓɓito wonde ko winndata kon fof winnda e ɗemngal Arabu. Tawata ɗum wonay sabu haa ɓe heɓa sikkitaare ko ɓe janngata kon. Parce que si ɗa winndude e huunde hara a faamaa ko wonɗaa ko winndude, ɓe hatonjina e konnguɗi goo, tawa no sattani ɓe. Hara noon na ɗemngal, sabu Arabu na ɗemngal maɓɓe. Wano sa inni jooni exemple yo Pullo yewtuɗo wano e ɗemngal Arabu, ko janngi Arabu o fayda, sa inni yo yewtuɗo wano fii innde horde, e tawa e wata anndude, ɓa horde fayda alaa e Arabu, Arabu ɓe nganndaa siga ɗin piiji. Tawa e nden jam, hara ɓe mari difficulté e mum. Ɓe ɗon yoga Fulɓe no tunda ko jannginira Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Ɓe waɗon tuugiiɗe e sikke e kuuɗe dewal. Andi ɓe faala hollude wonde goɗɗe waawi winndude diina kan e ɗemngal meɗen ngal. Jamaa on jannga defte ɗen, faama diina kan. Seede mum, onon ko wonɗon tun hannde Belgique ɗon, no woodi hannde portooɓe buy faamayɓe diina kan, jannga kan e français. Sabu livre ji winndaaɗi e français, ɓe faama l'islam on ɗon. No woodi hannde portooɓe buy faamayɓe diina kan e anglais. Min mi Angleterre, tawi miɗo janngidee e goɗɗo anglais ɗon, miɗen jooɗidi. E wano defte njane ɗen, ɗe min janngata ɗen Saudi, wano deftere Sahihul Bukhari, e defte Ar-Risala, e defte njane ɗe min janngata ɗen ton. Tawi mo jogiti ɗe fof majje anglais. O jannga, mi yi'a mo jannga ɗe ɗon e anglais fof. Haa ñande goo mi lanndi mo ko ɗum, tawi deftere ngin njanɗe, mi lanndi mo ko ɗum e deftere ni, ɓaawo mo acciti waare ko portoojo. Min mi ko ɗum e deftere ni, o wi'i lan ko Bukhari, o fuɗɗi lan sifana ɗum fii Bukhari, o anndaa ko Arabie Saoudite mi janngi, miɗo anndi fii nden deftere. Mi ɗum fof no, ɗen defte fof no waɗa e anglais. Defte njane diina. Ɓe ara ɗo ɓe jannga ɗo, ɓe faama ɗon diina maɓɓe kan. Anndi enen kadi ɗen waawi waɗde ɗum, jamaa hara ƴette ɗo, ɓe jannga ɗo Lakhdari ɓe faama, ɓe jannga ɗo Ar-Risala ɓe faama, ɓe jannga ɗo piiji buy hara ko e ɗemngal Pular. Haray tigi tigi nafoore janngol Pular e no ɗuuɗi, e limtotaako, e haray jamaa on no tora ɓurtugol tinnagol e wakkilagol. E jooni haray, e janngi meɗen kin hannde, haray eɗen fuɗɗaade janngi meɗen kin, e Ceerno Ismaila Diallo, haray a weltanaama. E janngi meɗen kin hannde, e ndaaray e yoga e gunndooji seeɗa ko yowitii, ɓa haray en waɗiino dow ga piiji seeɗa. En waɗiino ga e fii hunorde nden. Lanndule en. Lanndule e ɗuma, wi'uɗen e ko gunndooji honɗi yowitii e alkule adlam ɗen. E ko honde e say huutorte horkule ɗen e leskule ɗen. Haray hannde ko ngal lanndal ɗo wonɗen ndaarde. E embere ko annduɗen maggal, ndaaren no jaaboroɗen e ɗum ɗon. Haray mi ɗo e copier ɗo tun, haray en ley ga. Haray en ɗo. Voilà. Ok. Wi'uɗen lanndulal aranal ngal, ko gunndooji honɗi yowitii e alkule adlam ɗen, e ko honde say huutorte horkule ɗen e leskule ɗen ka winndugol. Haray ka ɗemngal adlama, gunndooji buy no yowitii ɗon tawata, si wonaa a expliquana, si wonaa a holla, si wonaa a sharhana, si wonaa a fensitana, a waawataa faamude. No jeyaa e mum ka aren tawo ka mase. Ƴetten tawo mase ɗen. Haray mase ɗen no mari piiji seeɗa. Jooni haray alkule ɗen, haray hiɗa anndi wano alkule ɗen ko ɗe jelu. Hiɗa anndi alkule ɗen ko ɗe 28. 28. Mase ɗen haray ko ɗe joyi. Jooni mi ittu jooni o pooɗugol ɗo fof mi waɗa mase e ɓole ɗen taw. Ko honɗum wiyana mase ɓole? Ok, jooni en arde ɗon. E ɓole ɗen. Ɓole, ɗa waawi wiide ɓole, ɗa waawi wiide daɓɓe. Ɓole ɗen. Ene ko ɗum woni daɓɓe ɗen awa. Ndi ko mase, hara ɗe kanje, hara ko kanje tun. Hara ɗe huunde ɗe jilla e mum, ɗe jilla ciifum wo, ɗe jilla e ñondowal wo. Ɗe wiya ɓole ɗen, ma wiyen daɓɓe ɗen. Sen faala en wiya en gollira daɓɓe ɗen, pular ngal annduɗen ngal. No waɗen ko winndaa ɗo ko. Wala gasi. Daɓɓe ɗen. Malla ɓole ɗen. Ah, wala, malla ɓole ɗen, haray fof no waawi sellude. Jooni en wii daɓɓe ɗen, ino ɗe ɗo. E pooɗuɗe ɗen. Pooɗuɗe ɗen. Pooɗuɗe ɗen. E noone pooɗugol ngol alifuyankon kon ɗum ɗo A on. O on. I on. I, U, E on. Bon. Ñonduɗe ɗen. Ñondu. Ma wiye ñondooje ɗen. Ñondooje ɗen. Ñondooje. Ok, ñondooje ɗen. An, en, on. In. Un. Un. En. En. E bon, ko ɗee ɗoo woni ñonduuje ɗen. Bon, no ton kadi ñaawoore ka silto, ka selli, deftere nde jokkiɗaa nden ton, wiyetee nden sellingol ngol. Haray ko yogaaje ɓe ceernooɓe ɓen jammi ɗe gaa. Ɓe jammi ɗe mase yogaaje, kono haray si en heɓiino konngol, wano wi'engol accent, jammugol ɗe accent, mase marɗen accent o no moƴƴino, kono gasi. Jooni iwen non, aren non. Innen mase, innen heddiiɗe, ma wi'en yogaaje. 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 Yogaaje ɗen. Ok. Yogaaje ɗen ko wano control alt O, E, kañum, e O, alt O. Bon, yogaaje ɗen. No heddii toon kadi. No heddii toon kadi. Ah, voilà. Ngal ɗo noon, ko non ngal winndirtee ɗo kowal ngal. Kadi kowal ngal mi hollito ngal on sey. No. Kowal ngal, mi sikki ngal ɗo waɗaaka e ɗi clavier ji koy. Nara, ɗaɓɓe mi ɗaɓɓita clavier on, e ɗum on ɗo. Clavier virtuel on. Clavier virtuel, mi ndaara si mi yi'e ɗo kowal ngal. Parce que, hey, courant ji no wadda yahara, menen Lagine ɗo. Ay, ɗi yehi kadi. Ɗi moƴƴinay woni, ɗi moƴƴinay jama on. Tawi kowal ngal alaa ga few. Kowal ngal ɓe waɗaali, kono ko on ma. Gasi. Fi winndugol nda e mba. O, na ɗum ɗon na, ko mosal howungal ngal. Ngal ɗon gasi, ngal ɗon. Ngal ka deftere tongoy, kono ko woni ka clavier ɗo, ɓe falju ka waɗugol ngal. Kono gasi jooni wallinen jooni fii ɗum ɗon, en aroy e fii mum. En aroy ngal ka téléphone ji, ka téléphone ji haray ngal ton. Mi sifoto fii magga, haa jooni waɗa ley ɗo. Winna kowal ngal. Kowal ngal. Jooni ɓaa mase ɗen dow ga fof hiɗa anndi fii majje. E mase ɗen dow ga fof ko ɓuri kon ga fayda janngi fii mum. E ɗum noon e rewa e tuwoni ko kowal ngal ɓureten janngude fii mum moƴƴa. Ok. Ɗo janɗinde ɗum on ɗo. Yo mi janɗi. Janɗinde Word on. Mi yo mi janɗi. Dow ga, dow ga. Kay sengo mo ñaamo. Ah, ok. Ɗum agrandir on dow ga. Ah. No sengo ka ñaamo ka norɗo bake on woni, baka woni dow ga. Min ga no janɗi, manda ko ɗum falɗa janɗi, o min ga no janɗi. Ɓa so mi waɗi ni hara e fanɗi. Min ɗo ni mi renta. Min ɗo ni hara mi renta. Jooni may, jooni. Ɗa rentini ka a renta fewndo. Haba mi itta haray ko vidéo on suumu ma no gasa. Vidéo on yo mi tippimo. Ah, non, min ɗo, ɗon hawri, mi watti. Ah, ok. Jooni mase ɗen, ɗe mari ɗi noneeji ɗo, ɗe mari ɗe pecce ɗo. No woodi mase hara ko daɓɓe. Mase ɗen, ɗo waɗi mase poɗɗe ɗum ɗo, na ko han ɗo ni. Woodi mase hara ko daɓɓe ɗen, wano a, o, i, u, e. Ayi, ɗo, pooɗa. A. Bon, noon ɓe waɗen norɗum. A, o, i, u, e. Mase pooɗuɗen. Pooɗugol ngol noon, si ko majuscule, no woodi no pooɗira, no si ko minuscule kadi, hara no woodi no pooɗirte. So on waɗi jooni majuscule o, min ndi wano ɗee ɗo, on yiyay noone goo ka pooɗugol. A, o, i, u, e. Si ngari jooni ɗo, jooni wano si waɗi wano minuscule, e min ndi wano a on, on yii ko ni o pooɗirta haray. On faami, kono noon ɓura gollireede. Kono woti ko yo senndire, wona enen, wona wonɓe janngude luggina seeɗa, si a senndiray, si tawi ko minuscule on ɗa windude, pooɗira minuscule on, si ko majuscule, pooɗira majuscule on. Wano ɗo ko majuscule madi windude, ɗon haray ko ni o pooɗirta, no yiɗɗa no winndorɗo ni. Kono so tawi hara ko leskule ɗen, ko wiyetee minuscule on, haray ko ni o tigi pooɗirta. A, ƴetten. O, ay, hara heddiɗen fof ko kum heddiyankon ɗo hannde kadi. Ay, i, u, e. Bon, haray ɗo on ko ni. Bon, so en ari wano ka ñondooje ɗo, mase ñondooje ɗen, ko ƴettugol tun nuunuwal ngal adda yeeso majje. Kala ko nuunuwal ari yeeso majje, haray woni ñondo. Jooni nun ɗo no woodi ko lugginten ɗo seeɗa. No woodi ko lugginten ɗo seeɗa. Ɗo ko mase ñondooje ɗen. Ɗe mase ñondooje ɗo, ɗo anndi ko ñondinta ɗo, ko ñondinta ko ngal ɗemngal Pulaar ko nuunuwal ngal. Ngal naawal ɗo, waɗa ngal feere. Ngal ɗo woni ñondinayngal ngal. Ngal ɗo, si ngal ari, ɗo haccu waɗen, ɗo ma waɗen darsu. Si ngal ari, ngal ñondowal ɗo, nuunuwal ngal, ngal ɗo, ko ngal ɗo woni ñondinayngal ngal. Si ngal ari ɓaawo ƴi'e ɗen nayi, ngal ñondinay ɗe. Ƴi'e no ton, ko ngal ñondi, mi hollita ɗen ƴi'e ɗon. Si ngal ari ke ɓaawo ɗe, mantu taw, ɗe mase ɗo nayi, ɗe mase ɗo joyi, si ngal ari ɓaawo majje, ngal ñondinay mase ɗen, ɗum ko an, on, in, un, en. Ko ñondingol ngol ni. Jooni si ngal ari kadi ɓaawo ƴi'e ñondayɗe ɗen ka ɗemngal Pular, ɓaare ɗemngal be ɗemngal no mari noone no ngal janngirte. Wano enen Pular ɗe mari wano kalfe ñondinteeɗe ɗen. Hatta mi waɗa ɗe majuscule, fii en yi'uɗe moƴƴa. Ɗum ko wano ba on ko ñondinteeɗo. Da on ko ñondi, da on. Ja. E ja on, e ja on, e ga on. Ga on. Ɗee ɗo alkule ko ñondinteeɗe. Ɗee ɗo. Ɗee ɗo ɓaa ko ƴi'e mi waɗde, mi waɗa couleur ɓale fii, voilà. Ɗee ƴi'e ɗo. Ba, da, ja, ga. Si tawii nuunuwal ngal araali ɓaawo majje, haray ɗe wa'ay no ɗe wa'i ɗo ni, haray ɗe ñondintaake. Kono si nuunuwal ngal arii ɓaawo majje, foti ko ka fuɗɗorde ari, maa ka anndi ɗo e ñogge woni, ɓaa haray ɗum ɗo fof fayde ɗa anndi fii mum no ka deftere, haray e ñogge woni. Si woni ngal arii ɓaawo majje, haray ɗe ñondinte. Wano ba on ɗo, si nuunu arii ɗo, janngen honɗum? Mba. Mba. Ok, bon, man ɗo fii woɗɗindin hakkunde mum. Mba. Bon, si o ari ɗo kadi janngen, so ari kadi ndaa ɗo janngen honɗum? Nda. Nda. Ok. So, si o ari ka njaa ɗo, jannge honɗum? Nja. Nja. So ari kadi ka gaa ɗo, jannge honɗum? Nga. Nga. Ko ɗee ɗo. So o ari ɓaawo ɗee ɗo wo, ko ɗee alkule ɗo tun kadi. Na alkulal wo alkulal. Ko ɗee alkule ɗo pet. E ɗee ƴi'e ɗo pet. O nuunuwal ngal arata hara ñonndinte. Si ngal ari ɗo woni mba. Si ari ɗo woni nda. Si ngal ari ka ja ɗo woni nja. Anndi wano ka ba ɗo, no exemple, si inni ko jooni, sen itti ngal ɗo, sen itti ngal e ba on tun, sen inni wano baalil. Ɗon ngal arata. Kono sen innay wano mbeewa. Ay na beewa wiyeten ka. Ko mbeewa. Ɗon haray ma ngal ara. Aya, haray ko siga non. Jooni non e hikkina ɗo kadi janngin ɗin min, ɓaa ɗo ko ñoggugol. Janngin ɗin min kin, e ñondooje ɗo, mase ñondooje ɗen. Mase ñondooje ɗen dow ɗo. Kañum e ƴi'e ñondooje ɗen si hikkondiri, ko honno tigi gerdata? Si ɗen ɗon ɗe hikkondiri e ɗe ley ɗo. Voilà. Ko na on pet waɗete. Na gooto. Aray kadi na gooto ne waɗe. Wona waɗeede hato ngina kadi waɗugo kay njoorum. In waɗugol njoorum. Anndi jooni si jooni ɗon hara no holli hii, ko ƴiyal yeesowal ngal e masal ɓaawowal ngal jeyi e nuunu. Voilà. En haray ko non woniri. Jooni non wonde si on tigi waɗoyi njowrun kun, e haray no annda hii ko ƴiyal ngal pet. Ko ƴiyal ngal pet. Jeyi nuunu. Jeyi nuunu kun. Jooni adden jooni misal ɗum ɗon. Hannde. Hannde, voilà. Wano hannde. Ngetti wano, en wi'i hannde. Anndi ko haannoo kon, ko ni duwaa winndireede ni. Ko haannoo kon harayno, ko ni winndirtee hannde. Mi sikki ko ni ka. Ko ni haannoo, kono ɗum ɗo haray sellataa ka adlama winndiree ni. Haray ko maa itten nuunu gooto. Itten oo ɗo gooto on yoni ɗi. Sabu si gooto on arii, gooto on pette si arii, on ɗon yoni ko nuunwal ngal yo aro tun. Haray ko ɗum importance maggal. Si ngal arii tun ka ɗemngal Pulaar fof, si ngal arii, anndi binndi adlama ɗin ko ɗo serti e binndi latin ɗin, ma ɗum binndi, ma binndi arabu ɗin. Adlama no yiɗi ko wiyetee ko ñoggugol, e raɓɓinɗino piiji ɗin fii yo waawu yaadude e ɗemngal ngal. Sabu a waawataa ka ɗemngal Pulaar addude nuunuwal, adda ɓaawo daali, ronka ñonndinde. Awa, ay ɗo ko hannde. Naam. Ay ɗo wano hannde. Ñande. A, voilà, ñande. Si en ƴetti kadi wano ñande. Ni ko wano ñande. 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 En ƴetti ka winndi ko wano ñande. Mi waɗi ɗo ni. Hino. Wano virgule no waɗi ka ñande. Ɗo kadi. Bon, si ngari kay wino winndugo, jooni winden. Inen kay winden. Winden. Ɗum ɗo e laawol no ɗo waɗeede ka ñande, e ñande ɗo. Way ka ñalnde, ɓe jooni waɗeten ngal ɗon, hatta waɗen fii e jama on anndu ko fewndi kon. Ñalnde, ɓa jooni ko ni ɓuri wona winndireede. Ñalnde. Ɓa ñallal ngal, ñalnde. Ok. Winden, si ƴetti kadi wano winden ɗo. Winden. Ay. Winden kadi ko non. Winden. Hay janngen kadi, si ƴetti kadi janngen. Ɓa ɗo ko daalon tun woni wonɗen addude, ngalaa addude e kadi, ƴetten kadi janngen, ara gaa on. Janngen. Ƴetti kadi janngen. Innde. Eyi, janngen. Ay, so ƴetti kadi wano innde. E ɗon kadi ko daalon, ndaaren ngongal gol kadi, heɓe gaa wano ko baa on ari. Ƴetten kadi wano bimbi. Bimbi. Jooni noon ka baa ɗo, bimbi ko ni duwa winndireede, kono ñaawoore goo no nder ton. Nden ɗon kadi fof mi jan, min ɗo e ko résumé gol, résumé woni Kala gunndoo ko woni ko e nder e binndi ɗin, haray hannde memay ɗo fof. Wano ka baa ɗo bimbi. Si tawii ka baa, nuun on arii ɓaawo makko, o waylete, haray mo tumbiti, hara nuun on tumbiti, wonaa ka fuɗɗoode. Anndi ka fuɗɗoode wano winndugol wano mbeewa. Ɗon ko nuun on addata, ɗon na miimo addata. Buy falje ɗon ɓe adda miimo on. Kono ka fuɗɗoode addata mo, ɗon ko nuun on addata. Kono si tawii himo tumbiti, wano bimbi, ɗo ni himo tumbiti ɗo. Ni ɗo haray ko tumbo woni ɗo, ɗum wonte ka hakko woni ka tumbo, ka hakkunde. Haray ɗo ko miimu, o wayloto miimu. Fii yo welu, fii yo newo janngo, parce que ba on ko toninkewal, ko alkulal toninkewal, ko yaltengal ka tonin. Ba. Ɗum ko wano ba e alkule toninkooje ɗen, ko ba e pa e ɓa e ma. Ɗee ɗoo fof si ardii, si nuunu arii ɓaawo majje, haray nuunu o wontay miimu. Haray hino ɗo, ɗo haray ko ni duwa winndireede bimbi. Faami, buy goy no falja ɗo, kono ko ni woni ko haaniri kon, mbaɗ ɗo no ka nder deftere selluka. A faami ɗon, a faami nde ñaawoore ɗo ka? Faami. Ok, no woodi ko mumani ma e mayre, haray a yii noon de ka, haray no woodi goɗɗum. Hari mi yii ɗum ɗo. Ah, naam, ah, gasi. Ah, ɗum ɗon haray ko noon ɗon on. E jooni noon ɗo, toujours kadi, affaire njooru kun ka ƴeeƴe ɗo, ka mba, nda, nja, nga, ko honno si njooru kun watte? Toujours si ɗe fuɗɗorii innde, ka fuɗɗoode innde maa ka fuɗɗoode kuugal, a wattaa njooru kun few, ɗum no hannde kadi ko a wallin fii ɗum ɗo. Ko a yiggude fii ɗum ɗo. Si ɗe fuɗɗike, si ɗe arii fuɗɗoo ka fuɗɗoode, en fuɗɗoode innde, wano innugol jooni wano mbeewa, maa ɗum innugol jooni ngaari, maa innugol jooni ndiyan, maa innugol jooni njaare, maa innugol siga ko noon seeɗa ɗum ɗon fuu, haray ɗon a wattaa njoorun kun. Min waɗa misal ɗo. Mi waɗa misal. Woni sen inni jooni mbeewa. Mbeewa. Ay, ɗo ko ni, a wattaa njoorun kun. Bon, sen inni jooni wano ngaari. Ngaari kadi ko ni, a wattaa njoorun kun. Ko siga noon, siga noon, kala ko ɗe ari ka fuɗɗoode. Sen inni jooni, ay wano mbeewa on kadi en waɗaa ɗo miimo ka, en waɗaa nuun on ɗo miimo ka, wontaa ɗo kay miimo. Ɗo kay ɓaa ka fuɗɗoode o ari. Ok. Adden kadi ka kuugal ɗo ko ka innde ni, parce que ngaari ɗuma fof ko innde. Jooni wano ko kuugal, walla sen inni jooni wano ɓe fulɓe wiyayɓe jooni arugol ɓe na ngaru, ɓaa haray no ko pular no, ɓe jooni wano ngaru. Ɓaa haray ngaru ko arugol ka ɗenɗe fulɓe Nigeria to. No selli noon kadi haray déjà woɓɓe no tabintini wonde ko ɓennata kon ngaru, no ɓuri enen ko wiyeten kon aru. Ko ɗum ɓuri sellude. Ɓaa ko fii honɗum, enen en ittu ñondowal ngal. Enen ko hasi kon si ñondowal ngal ari e kuuginal, mawɓe mulay ngal ga. Fii wota ɗenngal ngal sattu ɓenna tun, enen ɓe ƴetten tun a wano ngaru, maa ɗum innugol jooni wano kala ko a ari ka fuɗɗoode kuuginal, hara ko kuuginal. So a ndaari a tawa ƴiyal no monta ɗon. Kono so a janngi caltuka kan, ko ɗum waɗi so a janngo caltuka kan, hara no newi, haray no weli fii waawnay goɗɗo faamotirgol e ɓeya. Parce que min gila mi janngi caltuka kan jooni, mi jentoto jooni radio Niger, mi jento radio Kibirga wano Cameroun, mi faama ko ɗon ko wolde. Hari mi faamata no feewi, kono ɓaami jooni mi janngi caltuka kan, mi jento tun jooni hara tawa no weli fii, haa naa ko satti. Pular men nga fayda ko gootum. Ok, wano innugol jooni wano ngaru, ko noon siga ɗum noon, ngaru ko innugol jooni goɗɗo yo aru. Haray ko noon woni ɗo. Jooni noon ɗo, ka fuɗɗoode fof a watta. Jooni noon ka tumbo. Ka tumbo kadi ko honno so watte? Jooni ka tumbo si ɗe ardi e mase pooɗiɗe, mase pooɗuɗen ɗe mase ɗo, si ñondowal ari ɗo, ɓaawo majje. Ɗo kadi a waɗata. Ɗe mase pooɗuɗe ɗo fof, si ñondowal ari ɓaawo majje, haray a watta njoorun kun. Wano innugol jooni, mbiidu. Ɗon mbiidu, ɗon ngal, ɗon ñondowal ngal alaa, ko ñondowal ngal alaa, e miijitoɗen e fof meɗen, parce que ɗum ɗo alaa ko natongini e miijitagol. Innugol jooni wano merde, no welaa yiide koy. Welaa yiide. Mi yaɓɓiten ka téléphone. Eyi, ko ɗum ɗo ka deftere ga. jooni. Ah, voilà, woni wano pooɗeendi. Pooɗeendi ma wuleendi ma nguleendi. En ƴetti wano pooɗeendi. Ah, pooɗeendi on, on no yaadi. Ƴetti wano pooɗeendi. Pooɗeendi, aranun hare a yi'ay no wona deftere aran ɗen fof, wona nden deftere sellugal nde marɗa ton, a yi'ay no winndira ni pooɗeendi, njooronku no waɗa, kono selliraani jooni. Selliraani, parce que ɓaawo no pooɗi, kala ko pooɗi, haray ko ni, ko pooɗeendi. Sabu a waata janngude ko masal pooɗungal e ñondowal, janngodotaako. Haray, aray tun, a yi'ay tun ɗum ɗo annday tun ko da on jeyi nunwal ngal. Hatta no ñina waɗugol njoorunku wo. Wata wi'ude pooɗeendi, sellirtaano, haray ko Si tawi on no mase pooɗuɗe ɗen ari ɓaawo nunwal ngal. Njoorunku waɗetaake. Njoorunku waɗetaake. Si mase pooɗuɗe ɗen, buy noon no faljiɗo ɗum noon fewndo ɗo, kono nde ñaaworɗon ittaama. Si mase pooɗuɗe ɗen, mase pooɗuɗe ɗen, ɗum ko ɗee ɗo A, O, I, U, E. Ɗee ɗo fof si ɗe arii ɓaawo ñondowal ngal, e alkula ñondowal arii yeeso ɗon, haray ko ñondowal ngal, haray nunwal ngal, ko jeyngal ko alkula ñondowal ngal, hato ñinaa waɗugol ɗon ɗuma wo, hato ñinaa waɗugol ɗon njooru. Ko nan si sigal noon pooɗeendi, miijoɗen misal. Nguleendi, nguleendi. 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 Ay, ɗo kadi ko ni. Ko nan seeɗa ɗo. Haray ko ni misal ngal, si tawi anndi misal goo, ma ɗum, ɗe wawi hatto ɗo kenenta. Nguleendi fii ɗo on. Bon, no heddi ɗo kadi ka ñondo, ah, voilà. Jooni en waɗi ɗum ɗo, en anndi ko honto woni ngal waɗetaake. Ano, njoorunku waɗetaake. Njoorunku waɗetaake, en anndi ɗum noon ka. Kono ka fuɗɗoode, ka fuɗɗoode, ka fuɗɗoode, ka hakkunde, e kadi ka ɗuma, ka innde, ka inndeele, ka fuɗɗorde, inndeele e ɗuma, e kugine. Voilà, si jooni en yiltito jooni waɗa révision générale. Kono aren ɗo taw, no manki kadi nokku ngootum kadi ko ɗe watta, ko ngal wattaake few. Si tawi ngal hikkondiri e ƴiyal, hara ko tumbitiingal tumbo. Si ngal hikkondiri e ƴiyal, hara ngal tumbondi, ngal tumbo ɗon kadi. Si ngal hikkondiri tun e ƴiyal, hara a wata waɗde. Wano inni ko jooni ñalnde, wano ko ñalnde ko waɗɗa ɗo. Ñalnde, anndi ko ƴiyal ari ɓaawo maggal ɗon. Ñalnde. Eyi, ara waɗi ñalnde ko ƴiyal ari ɓaawo ñalnde ngal. Ɗon kadi awa siga ɗum ɗon kadi a watta. Wani ko jooni on no woyndu, woyndu, won mbiyata wano woyndu. Ɓaaɗo kay ko na woydu, ko woyndu ka. Ƴette wano ɗon fiya faamu no moƴƴa woyndu. Ay ƴiyal ari ɓaawo maggal ka. Ƴiyal ari ɓaawo, ay ko ƴiyal woni ɓaawo nun on ɗo. Ɗo kadi a waɗata ngal. Ɗo kadi a waɗata njooru kun ɗo kadi kun waɗataake. Miijitani misal goo an kadi, kadi miijitimi ɗo misal goo. Jooni en continue de, miijita ɗon kenenta. Bon, ƴetti wano woyndu, ƴetten kadi wano, so ƴetti wano solndu, solndu. Solndu, solndu ko colum gootum, solndu. Solndu. Ayi? So ƴetti wano solndu, ay ɗon kada waɗata. Ko siga ni, siga ni. Ɗum noon ko a maani to na ya sikku ko da on tun. Ko ɗee ɗoo fof, parce que ko ɓaa mi henndaaki misal ɗee ɗoo on, ko ɗum waɗi haa miɗo addude ko mi henndi ko misal mum. A faami, heɓugol misal ɗee ɗoo na ko weli fii, ko ya miijito haa ma ɗaɓɓita ka dictionnaire, ɓa non en mbaɗa saggitorde ɗoo. Ko ɗaɓɓitoye, haray en miijito woni. E wano, si ko mba on, si ko nda on, si ko nja on, si ko ɗuma, si hikkondiri tun haray si ardi on on e ɗo, haray a ɗumanotaako. A waɗata njooru ngun. Bon, jooni noon en anndi ko honɗo sey woni kun waɗetaake. Haray ko ɗum noon ɓuri, ko ɗum noon ɓuri ɗuuɗude jooni. Jooni ko ɓuri ɗuuɗude ko ka kun waɗetaake ɗon, ka njooru kun waɗetaake ɗon. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Jooni noon ko honto njooru kun waɗetee? Haa, ɗon kadi heɓugol misal ɗum ɗon taw naa ko weli fii. Ko waɗi non, njoorunku no ara saa'i goo tawa ko obligatoire maa kun waɗee. Hara ɗon ko farilla, ko maa kun waɗee. Si kun waɗaaka, haray so firo konngol ngol, ko wiyetee kon maana konngol ngol bonay. Ko honto tawi njoorunku waɗetee, tawa ɗo maa kun waɗee, tawa ɗo ko fal forcé maa kun waɗee. Go'o, ko si ñondowal ngal adike ngal masal janngeteengal, tawa masal ngal ngal woolete. Ngal yalte, ngal mari hito. Ñondowal ngal adike ngal masal haanangal wooleede. Hara ngal woolete tawata kadi naa o ñondinteengal. Kono ngal woolete e daɓɓe, e mase daɓɓe ɗen. Hara ko wano ko ini ngal wiyete wano u, maa ngal wiyete a, maa ngal wiyete o, maa ngal wiyete e. Hara ngal woolete e hoore e hito daɓɓo. Jonne misal. Wano so en inni jooni, mi yita ko no misal ɗum ɗo no satti moƴƴa noon. Mi hooray ɗum ka deftere ɗo. Parce que miijitagol ɗo ɗo, si jooni, jooni mi adday misal kono hay si naa Pular firti a faamu. No waawi heɓande misal kono hara wonaa konngol Pular woowaangol, anndaangol fii mum. Ko fii tun no faamiren. A mina jooni, mina jooni, jo'inal, non, non, non. Jo'indil. Jo'inal. Non, mina jooni jo'indil, jo'indil. Ni, a naa Pular mun wolde ɗo, koye mbaamin tigi ngal ɗo alaa ɗuma, ko fitu ya faamu ko mo faala kon ɗumannaade. Jo'indil. Ay ɗo, jooni non, si tawi ko jo'indil faalɗa janngude, ko jo'indil faalɗa janngude, haray ko ma waɗa njoorin kun. Sa waɗa njoorin kun, ko jo'indil janngete. Jo'indil. Ay ɗo, i on ari ɓaawo ɗo, i on haray ko jooni ko faalɗa ko jannge hito daɓɓo, ko jo'indil, jo'indil. A faami ka? Ɗum ɗo haray waɗa e njoorum kun fii yo wonu jo'indil. Ko siga ni misal mum no woodi moƴƴa, kono na ay jooni misal mum no woodi, kono ɗuuɗiraano, kono no woodi non, no woodi no ton. Ay ɗo, ɗo o tigi yiyay tun, ɗo a yiyay tun, anndi ñondowal ngal ko jeyngal, ko jey nuun on, ko daali on ka? Ko daa. Ko daali on, anndi i on jeyaama. Ni ɗo haray a janngay jo'indil. Ko sifa ni, ko sifa ni waawata ardude. Jonne wano misal, ɗaɓɓiten misal mum kadi. Mi, hay sina Pular, hay sina Pular, min ko fii tun yen waawu anndugo. Kono mise mum no ton, mise mum e nder ko janngata kon defte ɗen a yiyay. Ƴetti wano si ko jo'indil. So inni jooni wano jooni fii wota yo, jooni ɗo, jooni ko a falto ɗo tun jooni. Anndi jooni ko honto ka, jooni a anndi jooni tigi tigi ko honto. Ok. Jooni haray ko ɗum ɗo woni ko hitti on, ko yo anndu ko honto. Jooni en anndi jooni ɗo si tawi mase ɗen, mase daɓɓe ɗen, ɗum ko i, o, u, e, ari ɓaawo alkulal ñondowal, hara ko masal ngal ko masal daɓɓal faaltaɗa e hito ngo yaltu, hara ko masal daɓɓal, haray ɗon o tigi waɗa e njooru hunkun ka alkulal ñondowal. Haray ko siga ni tun fayda jooni waɗirte. Haray ko ɗum ɗo. Jooni haray o darsu ɗo, haray ko darsu hiccuɗo, wonaa ɗo faljeede mo moƴƴa ka winndugol hannde defte. Kono en résumé, en ñoggay mo ɗo tun, haray ko ɗum ɗo woni e ɗum on tun tigi tigi. Ka fii affaire mase ɗo. En wi'i wonde si haray ko ɗum ɗo woni ton, ko ɗum ɗo jannguɗen ɗo, e ɗe mase ɗo. Hatta jooni en aray on sen résumé fof, ɓeyten ɗo, ɓeyten ɗon e ngal ɗo. Oɗo kadi yogaaje ɗen, wono i, o, oɗo, haray oɗo kadi ɗa anndi fii makko, oɗo kadi a jannga e mum, oɗo no fensita moƴƴa ka deftere, sa ndaari deftere nden, a falsoto moƴƴa. Kono ɓa haray, jooni wano e on ɗo, e, o, oɗo haray ko ɓurata mo huutorde haray ko sa luɓike konngol, a addi ka ɗemngal Pular. On a winndude wano zéro kore. Fii wota hitungo yaltu wona e, ɓana zéro kore, wona wi'eede ko zéro kore, ko e. Ko zéro kore. Haray ɗon ɗa haani waɗugol toɓɓe ɗen e hoore ɗe mase ɗo ɗiɗi. Ɗum ko e, e o. Haray ko siga non. Sabu enen ka Pular ko hasii kon, e masal ungal, e masal ingal, waylayɗe e, ma u, ma o, ma onno ma o. Wano so en inni wano reedu. Reedu ɗon kadi na e wiyeten. Na reedu, ko reedu ka, ko e ka. Kono sabu ko masal ungal ari kon yeeso, masal ungal wattingal e ɗon hatonjina e waɗugol e toɓɓere nden. Faami, ɗum no forano ko deftere e selluka ɗon on haray, a yurnoto e ɗum ka ɗuma ɗo ka damal e sellungal ɗo. A yurnoto ngal ɗo moƴƴa, e ka jamal e sellangudu ɗo. A yurnoto ɗon, a yiya ɗum ɗon, a yiya ɗum ɗon ɗon. Dame arane ɗen ga, ka mase. Ok, ɗum ɗon toon. Bon, jooni tun, jooni minda tun jooni mise ɗen, minda mise ɗen. Wano winndugo wano zéro kore. Man ko non. Ok, zéro kore. Ok, zéro kore. Zéro. Zéro. Zéro ko. Ko on kadi ko ko. Zéro ko. Re. Zéro kore. Zéro kore. Mi waɗa e on. Zéro kore. Ok, hatta, non. Zéro kore. Ay, si tawi a pooɗi, a waɗa e toɓɓere nde, haɗa toɓɓere nde arta e ley. Eyi, ko siga ni tun haɗa toɓɓere nde wontirta ley ka bindi adlam. Parce que a pooɗi, a waɗi zéro kore, haɗa zéro kore on ko ni. Faami ɗo ɓa ko misi haray. Miɗo waawi waɗde ɗo ɓale. Ok, zéro kore. Bon, amma si tawi ko ɗum ɗo ko konnguɗi luɓaaɗi, haray ɗon o tigi no waawi waɗde toɓɓe ɗen, fiyo ɗum ɗo yaltu, fiyo ngo hito ɗo yaltu. Jooni noon ka konnguɗi meɗen enen, enen wano masal iingal ma masal uungal, wano sa inne wano mboddi, ɗon kadi ko o yaltata, na bodde, ko mboddi. Kono sabu i on kadi kon yeeso, yaltini ɗum on. Yaltini o on. Ƴetten wano reedu. Ngara wano misal, reedu. Reedu. E mboddi. E no. Mboddi. E misal ɗo, wano so en ƴetti wano reedu, ay ɗo ko e janngaten, ko e janngaten ɗo, kono sabu ko u on ngari kon yeeso, u on masal u ngal wayli, masal ngal ɗo, e haa to mi nawaɗgol toɓɓere ɗo o. Mboddi, ɗum waɗi ɗe mase ɗo, kono kadi ko winndugo konnguɗi Pulaar, ɗum alaa fayda ko ɗe gollire, fayda ɗe gollirtaake toon. Sabu toujours ko ɗe, ko hitungo arta ɗon fof, a taway u aray ma i aray. Ko ɓuri kon. Kono damal ngal no toon a yurnoto ngal moƴƴa, a yiyay. Naam. E jooni noon kadi ɗen arde ka kowal ɗo, fii masal kowal ngal. E kowal no e nder masal. Kowal kon to tawata kowal ngal, kowal ɗo, kala ƴiyal, kala ƴiyal alkule ɗen, ƴi'e ɗen, ƴi'e ɗen no toon, hiɗe ka deftere ga, janngi wano e ƴi'e ɗen tun, ko ɗe woni ɗon. Ƴi'e ɗen, haray no ɗe ɗo, wano da, e nda, e la, e ma, e ba, e mba, e ɓa, e ra, e ɗa, ƴa, wa, na, ya, ja, ca, qa, ga, nga, ña, ŋa, nja, e ko nanta e noon ƴi'e ɗen. Kala ko ɗee ɗoo ari, kala ko ɗe weddii kanje tun, haray ko ɗe konti howɗe, haray ɗe howi automatiquement. Hato ñinaa waɗugol masal kowal ngal. Wano winndugol jooni, wano ngal misal ngal adduɗen ɗaa jooni dow ga. Wano winndugol wano ñalnde. Ñalnde. Wano ngol konngol ɗoo, ñalnde. Ɗo mi sikki noon, on tigi no jannga ñande on, ɗo on tigi, haray ka janngugol on tigi mehay, ɗum alkulal, ɗum no ƴiyal laangal. Min ngo nde ñaawoore ɗo, ɓa Ceerno Ibrahima hettaaki taw jannde nde o tigi moƴƴa, ko ɗum waɗi nde ɗo fayda, min mi yiɗaa gollirgol nde taw, parce que min ka adulama kala ko mi faamaali, mi yiɗaa gollirgol. Mi anndaa ko ɗum waɗi haa ɓe addi ngal ɗo, mi anndaa ko ɗum waɗi haa ɓe ɗumanni, ko so, wano min la hiɗi toujours, min si mi winnday ko ñande mi winndoto, mi ɓuraa winndugol wano ñalnde. Kono ɗo ɓa fewndo ɗe gollirede, mi yii ngal moƴƴa ka defte. Anndi, ko ɓe waɗi kon, fii heddingol daƴƴere nden, daƴƴere konngol ngol. Na wi'ugol, yahugol. Voilà. Yahugol waɗa ɗum, a siga ɗum pigi ɗon. No fof si o, ko si o tigi, hettodoyi e maɓɓe moƴƴa, janngi ɗum ɗon haa faltoyike. On se noon, wattay expliquer ngo jama on fii mum. Kono ɗo e ɗum taw mi, na wi'ugol, yaare. Voilà. Ko ma waɗa e ƴiyal haangal. Kono ka janngugol a janngataa e ɗum on. Hay lan jogii nde ñaawre ka ɓe hanno ka, ɓe hanno. Ceerno Abdullahi yewti fii mum. Ok, awa gasi. Awa. Jooni fof min, inchallah, en ɓurtay e ɗumannaade, a ɓurtay adduna lan nde, o tigi ɓurta faltaade mo fii mo moƴƴa. Ka winndugol on tigi winndira ni, kono ka janngugol, nde on tigi no jannga, on tigi meha, ɗon no ƴiyal laangal. Ƴiyal ngal. Gasi, ɗon haray ko exception waɗoyte ñaawoore goo, parce que ñaawoore goo no wi'i, ñaawoore goo no ka adlama, anndi o grammaire no satti tafude e ɗemngal ha, parce que ko ɗum woni grammaire, ko ɗum woni règle, ko ɗum woni waɗangol huunde ñaawoore. Sa waɗani nde ñaawoore, yo taw hara nde rewe e piiji ɗin fof, si wonaa exception ji ɗi waɗɗaa ɗin. Sa wi'i kala ko rawni no laba, yo taw hara kala ko rawni no laba. Hara na yayno ko rawni kon fof no laba, e yahoya haa goɗɗo yiya ko rawni tawa non kay no kaani. C'est-à-dire ko ɗum woni règle, ko ɗum règle, c'est-à-dire ñaawoore, e tawa hara nde huuɓi fof. Parce que ñaawoore no ka defte wano kiɗɗe ga, defte ɗen ga, no toon wano o ñalnde ɗo, wano ɓe wi'i toon wonde kala ko alkulal weddi, tawata masala alaa yeeso maggal. Haray ngal alkulal ɗon ko howungal, ko kowal ngal janngete. Faami fewndo ɗo wano janngoɓe adilama ɓen fof, haray ko nde ñaawoore ɗon maanditi tawa haa ɓe adda tawa ɓe addana ɓe nde ñaawoore heyre ɗo, ɓe adda exception ji ɗi ɓe nasana nde ñaawoore ɗo. On nde kokko si ala wano ɗo ñalnde ɗo ni. Haray wano ɗo ni, ɓaatungal ɗo ngal weddi, ay ɗo masala araali yeeso maggal gal. Si masala ari yeeso ga ko ñalunde janngete. Kono ɓaa masala ara ɗo ma ñalinde, ma ɗuma ma o. Kono ɓaa tun masala araali ɗo, hara ñaawoore no wi'i ɗo ko yo howe ñalnde. Faami? Ɗo aray ko misal ñaawoore wonde nden ka nder deftere, deftere no jogitiɗaa ɗon, nden ñaawoore no nder ton. No wonde sifaade ɗo. Jooni noon no ara saa'i goo, ko siga ɗo ni woni kala ko ardi ɗo ni, haray o tigi woolay ƴiyal ngal. Kono no ara saa'i goo, no ara saa'i goo, tawata ma o tigi waɗa kowal ngal, ma o tigi waɗa masal kowal ngal. Ko haa ko obligatoire ko ma waɗa ngal. Ɗum ko hasi kon, ko konnguɗi luɓaaɗi ɗin, konnguɗi janani ɗin. Tentini konnguɗi Arabu ɗin, wi'u ɗin kano Arabu ɓen. Wano winndugol jooni Firawna. Fir, aw, Fir'awn. Fir'awna. Wano sa winndi jooni Firawna ko adlama, si tawi a waɗaali kowal ngal ka raa ɗo, haray ko Firawna, Firawna janngata, Firawna, Firawna. Kono fii a waawa janngude Firawna, haray ko ma waɗa kowal ngal ɗo. Kowal ngal no toon, masa kowal ngal ɗon. Ara ɗon ko janngirte ko Firawna. Firawna. Ƴetten jooni misal, wano min jo masal kowal ngal ko nde toɓɓere ɗo. Ɓaa ko nin fayda ngal, way ko kow, nin waɗugol kowal ngal, ko kow. Ko noon kon wayi, kono haray kon waɗaaka. Hara kon waɗi ɗum ni laabi ɗiɗi. Voilà. Ko woni tun haray ka clavier ɗo, haa min ñande mi yewtude e maɓɓe, ma ñande si ko an adii ɓe yewtude e mum, a lanndo so ɓe fii mum. Ok. Ok. Ay Fir'awna. Ɗon haray, hannde kay o tigi yiya ɗo tun, ɓa tun o yiɗo ko wunkun, o jannga ɗo Fir'awna. Fir'awna. Ko siga ɗon wona winndugol kadi Alqur'aana. Misal ɗimal ngal. Wano Al Qur'aana. Alqur'aan. Winndugol wano Alqur'aan. Si en yi'i ɗo, anndi ɗo jooni, ɓay ɗo al on ɗo, ɓa tun ngo ƴiyal ngal weddike ɗo, masal wo alaa yeeso maggal, ko ɗum weddagol ƴiyal, ko hara masal alaa yeeso maggal. Ko ɗum weddagol ƴiyal. Anndi ɗo ko al janngetee ka. Ɗo hatonjinaa jooni e waɗugol masal kowal ngal. Kono so henni Alqur'aana, nga hikkondiri ɗo e masal pooɗungal, tigi masal pooɗungal. Kono ɓa ɗum, so a waɗaali kowal ngal, haray ko Alqur'aana janngetee, ko Alqur'aan, Alqur'aan, wiyetaake Alqur'aan. Fii noon yo wi'e Alqur'aan, haray a waɗay ko ɗo wonde yewte fii mum ko. Voilà. Voilà. Jooni mi naɓana on. Awa, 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 aɗa addana ɗum. A wiyay Alqur'aan. A wiyay Alqur'aan, ok. Haray ko siga noon. Jooni noon miɗa anndi onon to niɓɓi moƴƴa. Jooni hannde ɗen waɗde fii mase ɗen, ko mase ɗen ƴettuɗen hannde. Hannde en ƴetti ɗo fayda mase ɗen, ko huuɓi kon e majje. Tawi no woodi haray lanndulle ko yowiti e mase ɗen, ko hatonjinɗen e mum. Haray ɗen waawi fensude kala gunndooji ko yowiti e mase ɗen. Haray memen hannde, haray ñande aroy ɗen wo ko gunndooji kay ko yowiti e ƴi'e ɗen, parce que gunndooji ɗi kay no mari e ƴi'e ɗen moƴƴa. Haray ko ɗum ƴettoyte. Hannde ƴetten mase ɗen. Naam. Mi naɓani on ɗo ka WhatsApp. Ok, awa. Merci. Ɗo mi alaa lanndule ko mi lanndoo ɗo. Parce que jooni si en arti ka deftere ko waɗɗen ɗo fof en taway no ka deftere. Jooni si en arti ka deftere ɗo, si en waɗi wano deftere nden. Mi partage nden ɗon. Ɗum renti nde? Miɗo renti. Ok. Si en ari wano ka deftere, en ari en ɗo sellinkoore nden. Koko waɗɗen ɗo fof, en tawa e mere ɗo. Ɗo ko fii mase ɗen, hono mase ɗen. Fii pooɗugol ngol, ɗo ko pooɗo ko waɗugol, waɗɗen kon ɗo hade fii pooɗugol ngol. Ko e damal 16ɓal ngal, no, hello 16ɓal ngol ɗo. Ko ɗon haray ɗaɓɓitoyta. A yahay ɗon, tiima moƴƴa, annda fii pooɗugol ngol. Ko ɗum ɗo wonno ɗo, tippe seeɗa. Tippe seeɗa. Mi ƴawa ka, mi tippo ɓa, ala fuɗɗi kala ko doga. Ƴawe, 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 voilà. Wala, ino hono ko wonno ɗo yewtude kon ka ɗum ka nayaɓ, tataɓ, no? Ka nayaɓu leyga, lanndule ɗum. Ɗon ka elton. E noone. O yi masal ngal no arti, no ari ley ko ɗum ɗo. Voilà, voilà. Hari aranol ngal ɗo, hango wonta e ley. Hari heddi, sinama heddiyankon kun. Hari ngal ɗo no ton. Mais mi waɗa noon note fii on yiɗi ɗum ɗo moƴƴa. Ngal ɗo miɗo renti. Ok, ɗo renti ɗon ne? Ah, voilà, ngal ɗo. Ay, ngal ɗo ni. Ngal. Hari ko ngal ɗo no heddiyankon, kono jooni ngal ɗo jooni waraama, ngal ɗo jooni gollata. Jooni ko kun ɗo tun golloyta. Dow dow kun pet. Dow dow kun pet. Donc ko ka ɗum e ka les kule. Ka jooni noon dow, ka hor kule, ko seede. Ko seede, voilà. Ay, ko ɗum. Ok. Jooni, ko ɗum woni waɗɗen kon fii mase ɗen, en waɗi fii mase ɗen, en waɗi fii pooɗɗo ɗen, en waɗi ɗum ɗo fof. Bon, ƴi'e ɗen e memalɗe hannde, memoye ɗen, ara e meme ɗen, en fii ɗo fii majje. En ari ɗo kay, waɗi ɗo kay fii base ñonduɗe ɗen, si kanje ni, ma, oye, alkule yogaaje, alkule yogaaje ɗen e memiɗe hannde. Fii no janngiren mase ñondoye ɗen, ko ɗum mem waɗi haa memuɗen ɗe ɗo. nda e mba, ɗee ɗoo kadi memiɗe fof majje en anndi. A yi wano ka deftere aranere fof mo waɗɗo ñondo joɗen, a yi wano deftere aranere ɗo ko ɗum ɗo fof ari, ɗum ɗo fof jooni o saa'i ɗo ko ɗum ɗo konti faljere ni. Waɗugol njoorum kun. Waɗugol njoorum kun ɗo ni, ɗum ɗo fof konti faljere. Aɗa heɓa ko ganndal, anndi ganndal fof ganndal jaɓay heeɗintingol, jaɓay addugol piiji labinayɗi ɗenngal ngal. An ɗo jooni, si a janngi ɗo jooni, walla si a janngi ɗo jooni haa a foori ɗo, ɗa waawi addude ɗo ñaawoore tawa ko nden ɗon gollirte e adla ma, tawa nden ɗon laba ɗum ɗo fof. Aɗa ko ɗum woni ganndal. Hari français e ɗuma, basalle. Hari ko waaño wiyetee. Voilà. Jooni noon ko oño wiyetee. Ah, ko noon, naam, ko noon woniri. Jooni ko oño. Ok, ko noon. Ah, voilà. Ok, ƴi'e yogaaje ɗen, ina ɗon noon en janngi ɗum ɗon. E, bon, hannde kadi en aroya ɗo waɗen kay fii pecce ƴi'e ɗen, e ɗum on, en aroyay e memen ɗo, no woodi gunndooji buy ka ƴi'e ɗo. Ɗum ko ɗe ɗo. En aroya e memen ɗe, en aroya e memen ɗe on say. E darsu men aroyo on. E dama, ok. E, ok, sellanguɗo ko ɗo fii, wala. Ɗo kay fii damal fii sellanguɗo. Kono ɗo fayda damal sellanguɗo on ka deftere, ok. Ka deftere ɗo ɓe mema moƴƴa. Ɓe mema moƴƴa waɗa on. Min no mi winndiri noon ɗa noon ɓa. Ɗo ɓe résumé tun kamɓe. Sellanguɗo on fayda ko ɓe memi ɗo wo, kono deftere goo no yaltoyde hara ton no yaaji moƴƴa. Ay wona en waɗi fii ɗe ɗo, fii e, e, o. Ɗum ɗo fof en waɗi fii mum. Ok, ay wano u on si ari wano ɗo ɗon, maando ɗen, en ƴetti wano ɗo ni. Si ari yeeso masal e ngal, gootal e ɗee ɗo mase ɗiɗi, i maa u, haray masal e ngal ko e janngetee. Hay non si ƴi'e lombiiɗe ɗen hakkunde masal e hikkiingal ngal e i maa u ɓurii ƴi'al gootal, en toɓɓataa masal e ngal, kono en okkay ngal tun hito e ngon. Ɗum jannguɗen ɗo hannde. E wano misal ɗo, reedu. Jebbiliiɗo. Voilà. E wano seni jooni wano misal, e yeru ɓenno e misal. Reedu, wano ko reedu janngeten. Janngen reedu, kono ko ni winndirten. Be'i, janngen be'i. Kono ko ni winndirten. Haray ko siga non. No kadi a janngoya ɗum no ɓurta e faltaade moƴƴa. Ko no yowiti e gunndooji, ko yowiti e mase ɗen, e ko lanti e ɗum ɗon. Bon, e ɗe mari ke waɗde ko ka fii, kono ko si en ari ka ƴi'e waɗen ciddal ngal, parce que ciddal ngal ka ƴi'e aroyta. Ko si en janngi fii gunndooji ko yowiti ko ƴi'e ɗen, on se en janngoyay e fii ciddal ngal. E jooni haray ko non, e naam. Ok. Ah, jooni haray ka hommbugol ɗo, ko honɗum marɗon ko wi'on jamaa on fii wakkilagol ɓurtu ko janngude? Ok, lala, jooni haray mi weltike fota e darso on hannde. Haray miɗo tori luttuɓe ɓen fof ƴewtotooɓe ngu ɗowlu ɗo. Haray kala faalaaɗo fuɗɗaade janngugol, haray yo on tigi accu e ko wiyetee dewtale, ko ɗum ɓe wiyata commentaire français. Ka ɗowluuji ley ɗon anndinay on tigi no faalaa janngude. Haray e waaway ɗumannoyagol, hebulaade fii mum, hara en ɗumannoto fii jannugol ɓe. Bon, fii binndi ɗin. Si tawi on tigi ko fuɗɗaade o woni, e janna mo deftere aranere nden taw, ko wiyata honno deftere ba tammere nden. E wattoya ɗon, si tawi on tigi ka sellinkowal, on tigi anndina on tigi e ko fewndo honto on tigi woni, yewte, annde ko honno e waɗirte hara ɗon, hara fowno ɗon mo bee ko hello wooto, wonɓe hello wooto ngon, jannde nden ngon hello ɗon. E mo bee hello ka woni ɗon ƴetta, winnda hin kaarijo e kaarijo ko hello tel on tigi ɓe woni, ko ni e ni e ni, ɗumanno hara waaway e janngude nde wootere, Yalla jeyi. Naam. Ok, haray ko non woniri. no selli ken. Haray ɗo yeeso hannde kadi jama on kala faalaɗo janngude, hay so on haɓɓitaaki, e on naɓanay o tigi message ka ɗuma. O winda tun ka ley vidéo ɗo. E ka ley ɗowlu ɗo, ka YouTube ɗo, windon ɗo, won on faala taweede e ɗum ɗo. Ɓa haray mi wattani yila mi tawi buy annda fii o application wiyeteeɗo Zoom ɗo. Ko honno hutorte, ko honno wonirte e makko, ko honno naatirte ton. Haray buy lanndike lan ɗen lanndule ɗon e ka privé an, ɓuri ko yahata fayda yimɓe 200 addani lan message ji ton, sabu ɗi ɗowluji ɗi wonde waɗde ɗo. E haray jooni ka YouTube ɗo, on aray ɗo direct, lanndoɗon ɗo ko faalɗon kon, wowlon ɗo ko faalɗon kon, haray min waaway on jaabagol ɗo, min anndina on e ko honno onon kadi heɓirton e Zoom. Haray ko honno kadi janngirton e ko honno henndortoɗon awliti ɗin e ko honno e waawoton e gerdude, tawata onon kadi on tawete ɗi janngiñi ɗo janngo on haa tawata onon kadi ñannde goore o mooɓay yimɓe janno janndiron ɓe ni. Hara en waɗoya ɗo groupe no Ceerno Ismaila yewtir ɗo ni. Hara ko groupe aji buy, hara buy janngay ɗo, hara ko ɗiɗo ma tato ma nayo. Hara en waɗay honno dental ko wiyetee école kon en ligne, ko wiyetee pular kon diidol. Diidol, voilà, hara ko formation en ligne waɗa ɗo diidol, haray ko ɗum woni toon jama on no tora e ɓurtugol tinnagol e ɓurtugol e wakkilagol. Haray en ari haa ɗo, Ceerno Ismaila on weltanaama, jama on kadi weltanaama moƴƴa. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam, haray yo jam e kisal duumo e meɗen. Haray en waale jam. Waale jam. Naam, haray ko noon woniri. Ok. Jooni Ceerno Ismaila, onon toon fewndo ko saa'i hombo ni? Haray ko njamndi wootiri e kojome 12. Awa, menen fewndo ɗo ko njamndi e 23 ndin, kañum e hojome 12. Haray ko ɗum woni ɗo, ko ñalaande horbirre, e no fewndo ɗo ko ñalaande refbirre wonɗen. Ko dimanche on naati. Onon toon ko refbirre, menen ga ko horbirre. Onon aray hannde ko wano 10 e, onon ko hannde ko nayi, menen hannde ko tati. Menen ko tati yarko. Onon ko nayi yarko, menen fewndo ɗo ni haray ko tati yarko e hitaande 2020. Haray ko ɗum ɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama. On njaaraama.